ƴeewen arde heen e fido ngo duɗal ɓaleejo Samba tolno ɗiɗi ñande 26 Jolal hitaande ujunnaje ɗiɗi e nogas fido yimre dingiral ono rewɓe hannde keɗoɗe kettoɗe min paamon ko haalete ko bamtare leydi meɗen nenam tinno nawaram babam tinno nawaram to jangate to ko bamtare leydi meɗen nenam minamdi mama babam minamdi mama kalanami tindi meɗen kalanami daari meɗen ɓeɗo sukaɓe hande ko yimiyankoɓe meɗen oɗo jamma hande ngare balloye min nenam tinno wallam kawam tinno wallam no jangiroymi ko bamtare leydi meɗen ɓernde ko mijotonde hakkille jangoyowo daroɗen hande meɗen paamen jango meɗen ko yimre ƴogande e lefol ngol en ganda to yuɓɓina.